Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyaho ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe. Eɗen jiiɗi arduɗo e nde ɗo deftere wiyetende Hakkunde Dia e Senghor ñawore mawɗo Mamadou Dia nde mawɗo men Bacca Ba ɓurɗo andirede Ousseynou Ba Dia ko jama alwali to Fouta to Sénégal. O jangi Qur'an haw heɓi kayit, o jangi Sariya e ɗemgal Arab haw ɓaari. Caggal ɗum o yeehi leyɗele arabeɓe Libye e Qatar, ko toon o heɓi baccalauréat e licence e ɗemgal anglais. Ko caggal ɗum o yeehi France ngam jokkoyde e jangi. O heɓi toon maîtrise kam e DEA fof e anglais. Bacca Ba jangini anglais e duuɗi lycée Sénégal fodde duuɓi 22. O heɓi à la traite gila hitande 2020. Ene jeeya e defte ɗe o windi, deftere wiyetende Firtare, nden ko pentol tawi muuli ɗum ko édition nanodiral Dakar 2002, kelle 148. O windi deftere ñawore nden kadine ko pentol tawi muuli ɗum ko édition Arrête Dakar 2005, kelle 282. O windi deftere ne wiye Islam e Pinal Fulɓe, windande diine e rendo, édition Papyrus muuli ɗum 2020, kelle 358, édition Lelowal 2024, kelle 402. O windi deftere ne wiye Manda Karasi, nden ko mago jaltude politique tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2022, kelle 238. O windi deftere Bayde Kecce Fam, pullo warane kono haynetake, nden ko mago bonande politique tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2023. O windi Almudel Ceerno e commissaire police, nden ko pentol tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2023, kelle 267. O windi deftere ene wiye Bewre e Mawnikinare, nden ko pentol tawi muuli ɗum ko édition Lelowal Dakar 2024, kelle 311. Kanko kadi ne windi ndeɗo deftere Hakkunde Dia e Senghor ñawore mawɗo Mamadou Dia tawi muuli ɗum ko édition Lelowal hitande 2024 Dakar Sénégal, tawi nde waɗi ko kelle 108. O wi teddungal deftere nde woodi ni dendiraɓam ɗiɗo aroɓe ɗo ɓe: Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis mo Mboyo, dendiraɗo to banggue Wuro e Yettode. Yero Doro Diallo mo deftere muɗum fof gadimi jangude Pular yo geno ɓurno ƴiye mabɓe. Tongol deftere nde Hakkunde Dia e Senghor ñawore mawɗo Mamadou Dia ko deftere mago fentango fawango e dartol gongol. Duuɓi seeɗa caggal jeytare Sénégal hoore mum e hitande 1960, ardinoɓe ɗiɗo ɓe fewjunoɓe e darinoɓe ha nden jeytare wawi latade pelɓodiri e koye mumen. Yen goni Léopold Sédar Senghor e Mamadou Dia. Gadano hono Léopold Sédar Senghor wonno hoorejo leydi Sénégal, ɗimmo hono Mamadou Dia wonno gardiɗo jagorɗe leydi Sénégal. Koɓe sehilaɓe gonno koɓe jiiɗe mabɓe to banggue politique gonano gotum. Gadano hono Senghor yinno ko yarude seesa e heddade wallodirde e Faraysi. Ɗimmo hono Mamadou Dia ittuno ko rewde lawol mum e suɓade politique hoore mum. Luural waɗi hakkunde mabɓe.
ñande 17 bawti décembre hitandu ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e ɗiɗi députéji landa mabɓe ndenti to batirde ngendire nde ngam wodde e libde laamu gardiɗo jagorɗo on wiɓe ala tahi memata jeeɗiɗi o wurti e mabɓe gendarme aɓe o haɗiɓe rentude toon saaha wodde hooreje leydi o walliti députéji ɗi e dow ɗum ɓe tuumi gardiɗo jagorɗo kanko e hunde jagorɗe makko e yidde fewjude e wadde kudeta o nanga kanko e wondiɓe makko ɓe ñaawa ñande 13 duujal mai hitandu ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati ndeɗo deftere noon nde joguiɗa e jungo ma ari ko jangtade oɗo kew politique e mbaadi keeridi so tawi won e yimɓeɓe ina ngoodi woɗɓe ɓe ko fentaɓe kono kam kamɓe foof haalullaji mabɓe ɗi foof ko pentaɗe fandare men hen ko jangtade dartol e mbaadi coñce beele ɗum ina ɓeyda gandal to banggue dawrugol e yannude pinal to banggue coñce gollal goo uddiɗgol ñawore peñgol goo ñalawma gadano nokku ñawirde Dakaru ñande jeslari goo duujal mai ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati waktuji 11 pawdi hojomaji 16 tawtoraɓe mawɗo Mamadou Dia ñawateɗo wondiɓe makko nayo ñawdeteɓe makko avocat ji makko ɗiɗi ñawowo hoorejo ñawirde nde ñawdiɓe makko ɗiɗo députéji 5 wallidiɓe ñawdiɓe ɓe procureur kujjikinantoɗo laamu ngu yimɓe woɗɓe arɓe tawtorede hunde gendarme aɓe e alkateɓe ñawowo hoorejo ñawirde nde omo jooɗi e hakkude ñawdiɓe makko ɗiɗo jonde nde o jooɗi nde ɓuri towde e jonde goɗɗe ɗe omo ɓorni lonon tokosol omo ɓorni wutte ñawoɓe oolo omo yurtini leppi daneji e dande omo waɗi kufne ñawowo e hoore omo hucciti bec e sal baɗɗo yimɓe ha heewi dak hay hunde dillata e sal o e leggenal e deeje on daari yimɓe ɓe foof e leƴƴewowo so tawi ala keddiɗo nden ɓooyi seeɗa o fuɗɗi haalde huccite yimɓe ɓe wi mi salmini dendagal jonde nde mbiɗa hertino calminali ñawdiɓam ɓe ko noon procureur e tuumaɓe ɓe hande joƴƴinen ɗo ko ñawore mawde nde famɗani gati ñawateɗo ko yimɓe mawɓe ɓe lesɗani yimɓe hufnoɓe laamu rennoɓe kisal e ɓamtare ñawirde nde noon ko ñawirde heeride nde wiyete ko ñawirde townde wonande lawol la haute cour de la justice ande mofti min kaldo e mono woni kadi hoorejo ñawirde nde wallidiɓam ɗiɗo sawdiɓe miɗoɓe députéji 5 wallidiɓe amen ɓe yantude e procureur kujjikinantoɗo laamu ngu so ɗum ɓenni ko ñawateɓe ɓe ɓen goni monsieur Mamadou Dia e wondiɓe mum nayo eɓe jogui avocat ji ɗiɗi ko kamɓe goni ɓe jiitonɗoɓe ñawore nde jogori duumade ko balɗe 9 5 gadane ɗe koye majje namde ɗe mbaɗete tati dewɗe hen ɗe ko hen kujjinali ɗi gaddete ñalawma battidiɗo ko hen ñawore nde yanata hande noon ko goo duujal mai hitandu ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati joni ko adi nde tottanmi procureur konngol mbiɗa yiɗi namdade monsieur Dia ko heewani monsieur Dia jaafoɗa haalan ñawirde teddunde nde indema yettode ma e golle ma caggal ɗum nde jibinaɗa e to jibinaɗa
mawɗo Mamadou Dia omo ɓorni dollokke baka omo fawi kufune danewo e hoore omo waɗi lone omo jooɗi e nder tuurel tuumaɓe omo hucciti becc e ñaawowo e ñaawtiɓe mum o wi min mbiyetemi ko Mamadou Dia jibinami ko 10 mars juillet 1990 to Hombol gollam nde mbayranmi ko hoorejo jonde jagorde Sénégal ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi aywa procureur arokama konngol aɗa wawi namdade tuumaɗo e wondiɓe mum procureur omo jooɗino o ummi o dari ko mawɗo seeɗa omo ɓorni veste ɓaleejo omo sakki simis bulajo omo haɓɓi karwat boɗejo coy kankone o ƴeewi yimɓe ɓe ko juuti seeɗa e lelimoɓe nden ɓooyi seeɗa o fayi to tuumaɗo to o wi monsieur Dia jaafoɗa beele aɗa andi ko addumaɗo hannde oɗo subaka mo gonɗen ami yejjiti an e wondiɓe ma walla somi welama mi wiya an e tumdaɓe ma ɓe mawɗo Mamadou Dia o wi joni kay mbiɗa heeɗima monsieur le procureur konngol kay ñaƴata ko hino ko joomum procureur o wi eyyo ko ɗum mbiyata mawɗo Mamadou Dia o wi holko jiɗɗa mi wiya wona min addiɗo hooram wona min addiɗo wondiɓam mi anda ko an addi min walla goɗɗo onon adduɓe min ɓe kay so haalde gonga ko onon poti haalde ko gaddirɗon min ko woni yimɓe ɓe ɓe gormi less saalo dilli seeɗa ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o tappi fulleyel togosel e dow tabal ngal o jiimi ngal o wi keɗuɗe uste dille uste haala e dille ko ñaawore mawde wona yimɓe ɓe hunde nde wiiti tem hay hunde dillani ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi monsieur le procureur aɗa wawi jokkude namde ma procureur o wi a jarama no feewi ñaawowo tedduɗo eyyo monsieur Dia haade mbiɗa ko minen poti haalde ko adduma ɗo eyyi adduma ɗo e ndeɗo ñaawirde teddude e hakkude ɓeɗo yimɓe ñaawoɓe tedduɓe ka tuumade wadde ko boni ka tuumaɗo wadde ko boni an e wondiɓe ma o deƴƴi mawɗo Mamadou Dia kankone o deƴƴi o jabaki elle padowo ha procureur o jokka haala mum procureur o wi monsieur Dia aɗa fada mawɗo Mamadou Dia o moosi mooso jalkito o wi mbiɗa fada hol paddomi procureur o wi fatma ko min fatma ko ñaawowo tedduɗo fatma ko ñaawdiɓe tedduɓe ɓe fatma ko yimɓe wonɓe e saalo fatma ko Sénégal e laamu mum mawɗo Mamadou Dia o wi son padi kam e ko kalɗa ɗo ko mawno ɓooy fadde ngati kalata ɗo ko haala tuuma kalɗo tuuma noon ko kañum foti laɓɓinde tuuma ngo kono wona tuumaɗo procureur elle cagɗo seeɗa kono sekani o wi tuuma ngo ina laaɓi no feewi te suuɗani an e wondiɓe ma wonko pewjuno ɗon ko fewani ete ko pewjuno ɗon ko moƴƴani e laamu ngu oɗon gandi wona yimɓe ɓe kam e leydi ndina kay so ɗum hanti gorko goto e tawtoraɓe ɓe o wulli no dande makko fotirno o wi ala wi moƴƴani e laamu ngu kono kay ina moƴƴi tigui e leydi ndi ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wulli e dande mawde o holi o ene mon gendarme ɓe jaltinemo saalo yo yaw gorko o gendarme ɓe nayo nanguimo ɗowimo jaltinimo saalo
ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi monsieur le procureur jokku namde ma. Procureur wi monsieur Dia a yi ko ɗum wannomi wiide ko pewjuno ɗon ko moƴƴani e laamu ngu wona hay e leydi ndi. Ayi oɗo neɗɗo bonɗo needi haɗi kam yettinde ko jinnomi haalde ko. Sa ɓoyno ardade jagorɗe ɗe hono ɓeeɗo yimɓe kewanno e leydi ndi, caggal ɗum bonna leydi ndi. Mawɗo Mamadou Dia o deƴƴi o jabaki eko procureur haali ko. Procureur o wi monsieur Dia ñaawirde nde ne heɗima. Mawɗo Mamadou Dia o wi ala monsieur le procureur ko min kay heɗima an e ñaawirde nde e ñaawdiɓe ma. On mbawa tumden min e wondiɓam duttuɗon mbiyon yomin kal komin tuuma ko woni beele ɗum weñodirani. Debbo goto haaldi seesa wi so haalde gonga ene weñodiri ha mayde kam. Ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o laawi seeɗa o wi holo kadi hoto ɓe nantu so ronki ɗum ko bange mon onon fof jaltintumi boowal. Yimɓe ɓe hunde nde deeƴi. Ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi ayo monsieur le procureur aɗa wawi jokkude namde ma. Procureur o wi monsieur Dia so tawi a wawa haalde ko tumeɗa ko hande mi haalanma ɗum haɗum laaɓa cer ete ko an e wondiɓe ma fof kono ko an woni bees bonande o ko an wonno gardiɗo so gardiɗo boni gueɗe ɗe kalji. Avocat goto Mamadou Dia o suuti jungo o huccita ñaawowo o yiɗi ñaagade konngol. Kankone omo ɓorni costume omo fawi hen robbo avocat omo ɓoyti hoore ha laaɓi cer ko dabbo seeɗa. Ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi maître Wade beele wonko jiɗɗa haalde. Maître Wade o ummi o ummodi e konngol o fayi to hakkunde saalo o wi eyi ñaawo tedduɗo mbiɗa yiɗi nadde haala ka seeɗa hoto en nadde mbundi e ñaawore nde. Ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o ƴeewi montor makko o wi eyi maître aɗa hokkama hojomaji ɗiɗi gati hunde nde fuɗɗima ñawlude. Maître Wade o wi eyi a jarama no feewi jinmi wiide so tawi tumɓe ɓe mbawa haalde tuuma ngo ñaawore nde foti ko yowede ha janggo. Gila tan nde monsieur le procureur ƴefti konngol o woni tan koye wadde yiilo bango ɗo gotel. Mawɗo poɗɗo no Mamadou Dia e mawnugol wawa tan darnede ɗo ina tuume no aawa seeɗi tawa tumɓe ɓe mbawa tabbitinde tuuma ngo e laabgol walla ɓe keɓaki e haalde ko tuuma ngo woni sababu hulol. Ko ɗum tan jinnomi haalde jaafoɗon e tongol. O jooɗoyi. Avocat ɗiɗaɓo Mamadou Dia ko tubak omo ɓorni kankone costume danejo pawaɗo robbo avocat o suuti jungo e yidde ñaagade konngol. Ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi maître Batantere beele wonko jiɗɗa haalde. Maître Batantere o wi eyi a jarama ñaawowo tedduɗo jinmi tan ko wallidde gollidiɗamo hono maître Wade e ko haali ko. Ina famni ko tumɗo foti haalde tuuma ngo kono kay wona tuumaɗo e hoore mum. Joni kay emin padi procureur o e hoore mum emin padi mo e haalde tuuma ngo no woruno. Oɗo dariɗo
e yeso men ko neddo mawdo mo kettinden neddo mawdo non furi jaggirede ko neddo mawdo ha goddum tabira ko wana dum e yeso men ko dum tan jinnomi beydude taw juurani e haala mon procureur wi ay meter wadda e meter batanter nani haala mon no feewi te mi faami tuma ngo ko tabit joni e pewal ngari ko hunde wonde e dental seedeji nangodi ko alda e luural nyaawo teddudo mi rowi do hande nyaawo hoorejo nyaawirde nde wi eyo on jarama onon fof e kuubal nyaawore nde rowama hande ha jango nyaawo ummi tumaɓe ɓe ngummi yimɓe wonnoɓe sal fof ngummi e yidoji ɗi telli ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten hande e peñgol goo hañen wonde so Allah jaɓi garten e peñgol ɗiɗi Allah jarama on jarama